Bismillahi rrahmani rrahim. Darsu 21ɓo on e nder deftere Hisnul Muslim. Yo Allah hawrin e sawaba. Haray hiɗen fewndi fii du'aaji udditirɗe julde nden. Du'a nayaɓo on wonɗen janngude e ngal ɗo dambugal e ɗi du'aaji ɗo wattiiɗi. Donc haray e hino du'a mo wonɗen janngude on ɗo. Allahumma rabba Jibra'il wa Mika'il wa Israfil, fatira as-samawati wal ard, alima al-ghaybi wash-shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Ihdini lima ikhtulifa fihi min al-haqqi bi idhnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Naamu. Allahumma rabba Jibra'il. Ɗo wona Jibril nani, ko kanko non faanda, kon ɗo ko windi ko Jibra'il, ko Jibril non faanda ɗum goy. Jibra'il ko Abdullahi. Eyo. Ɗo ko Allahumma rabba Jibra'il wa Mika'il wa Israfil, fatira as-samawati wal ard, alima al-ghaybi wash-shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Ihdini lima ikhtulifa fihi min al-haqq bi idhnik, innaka tahdi man tasha ila siratin mustaqim. Eyo, e hino kañum du'a on. O ɗo du'a ko egga e mum ko nena Aisha, ɓe fillade julde nelaɗo nden, sallallahu alaihi wasallam, jemma si ɓe immike, ado ɓe janngude Fatiha. Ɓe maaka, Allahumma, ya an Allah, Rabba Jibra'il, jeyɗo Jibril. Ko faanda Jibra'il ɗo ko Jibril. Jibra'il ko Abdullahi, ko rewowo Allah wiyete Jibra, ko rewowo Il ko Allah. Jibra'il ko rewowo Allah, maccuɗo Allah awa. Allahumma, ya an Allah, Rabba Jibra'il, Allah mawɗo, tedduɗo, jeyɗo Jibril. Wa Mika'il, e jeyɗo Mika'il. Wa Israfil, e jeyɗo Israfil. Allah towɗo on herɗani Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hertiniri ɓeeɗo malaykaaɓe ɗo tato hakkunde malaykaaɓe ɓen, sabu teddugol maɓɓe e hakkunde denndaangal malaykaaɓe ɓen. Hiɗen anndi Jibril ko kanko woni hooreejo maɓɓe, ɓe fof ko kanko woni ko tumbi hakkunde Allah tedduɗo on e nelaaɓe makko nelateeɓe ɓen. Ko kanko Allah nelata e ɓe nelaaɓe makko ɓen. Donc, Allahumma rabba Jibril. Ko faanda kan Jibra'il, kono ko Jibril faanda. Ko ni non janngirteego ka du'a. Na fiiɗa o wiide Jibril, wiya Jibril. Kono winndorɗo ni janngata no ardi non. Allahumma rabba Jibra'il. Ko an yo Allah jeyɗo Jibra'il, ɗum ko Jibril. Wa Mika'il, e jeyɗo Mika'il. Wa Israfil, e jeyɗo Israfil. Anndi Mika'il ko kanko woni ko le sarsi fii ko wiyetee kon toɓo, ndiyam. Wa Israfil, Israfil, ɗen anndi oɗo ko ɗum sarsi, ko wuttugol ka guutufal. O wuttande laabi ɗiɗi, yo yimɓe ɓen wuuru, maayi, yo ɓe wuuru kadi. Fatira samawati wal ard, taguɗo kammuuli ɗin e leyɗeele ɗen. Alimal ghaybi wa shahada, Allah tedduɗo, mawnuɗo, annduɗo ko wirni. Alimal ghaybi, annduɗo ko wirni e gite. Wa shahadati, e ko feeñi ko gite yi'ata. Allah no anndi fof, kanko no fotana mo. Anta tahkum, Allah ko an woni ñaawoowo, bayna ibadika, hakkunde jiyaaɓe ma ɓen, fima kanu fihi, kon ko ɓe laati e mu'um, yakhtalifuna, hiɓe luutondira. Allah, ɓaa ko an woni fewnoowo, ihdini, fewnan, lima ikhtalifa fihi, kon ko lurra e mu'um, minal haqq, immorde e goonga. Kala ko lurra e mu'um, ko jiiɓondiri, tabintinan e goonga kan. Fewnan e suɓagol goonga kan, tabintinalan e mu'um. Bi idnika, e duŋayee ma. Innaka, no an Allah, tahdi, hiɗa fewna, man tasha'u, on mo faalaɗaa fewnugol, ila siratin, faade laawol mustaqimin feewngol. Donc, haray wonde goo, si a habbiri ado a janngugol Fatiha, surtout si ko naafilooji jemma ɗin, hiɗa, no yiɗana ma ko sunna wonande ma janngugol ɗum ɗo si jannga Fatiha. Allahumma rabba Jibra'il wa Mika'il wa Israfil, fatira as-samawati wal ard, alima al-ghaybi wash-shahada, anta tahkumu bayna ibadik fima kanu fihi yakhtalifun. Ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idhnik, innaka tahdi man tasha ila siratin mustaqim. Ya an Allah jeyɗo Jibril, jey Mika'il, jey Israfil, bi mana Jibra'il windi nani. Ko an yo taguɗo kammuuli e leyɗeele. Ko an yo annduɗo ko wirni e ko feeñi. Ko an yo ñaawowo, ko an woni ñaawowo hakkunde jiyaaɓe ma ɓen, julɗo maɓɓe e keefeero maɓɓe. Konko ɓe laati e mum ɓe luutondira. Fewnan, konko luutondira e muɗum, fewnan immorde e goonga e duŋayee ma, no an Allah hiɗa fewna on mo faaloɗa faade e laawo feewungol. Yo Allah fewnu e laawo feewungol ngol. Ɗum ɗo ko du'aago kadi. Wallahu a'lam.